assalamu aleykum warahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal yettude Allah jurmotoɗo jafotoɗo takɗo kala hunde en jetti en juuli en nelaɗo makko mo takaɗen sabu mo on woni Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti jikanaɓe serenɓe e ballal Allah en ngari humnude aadi hakkunde men yeeɓiyankoɓe ayaɗo Pin TV e yewtere men yewtere mon janggen pular no wowno wadde ni eɗen jaadi e yewtere nde e ɓinguel men musidɗo men Elimane Gaydo e caggal ɗum jetten karallo labtude golle o hono Ibrahima Thiombane e golle makko labtude caggal nde mbiɗen bisimillah rahmani rahim en totta musidɗo men hono Elimane Gaydo o salmodire bandiraɓe haade men faati e ko golle meɗen eyyi ko noon Baba Hamata salminama juurama en calmini bandiraɓe men yeeɓon men Ayaw Pin TV wonɓe ɗo e nder leydi ha e caggal leydi e kadi en calmini technicien men woni Ibrahima Thiombane no mbiɗani e kadi en jetti kadi bandiraɓe no feewi gam kadi ɓe jarloɓe jaafo e lewru korka wonano ndu kamɓene kadi ɓe gacca hakke no feewi saabu no bandum kala ko keɗotoɗo en saaha jina haale taw kadi tatoɗa ɗum ne kadi ɓe gacca hakke no feewi no mbiɗani en garta yewtere men janggen pular noon eɗen gandi jojo foof hen saahaji ɗen cuuɓo e won toɓɓe gadden ɗumen ɗo walla kadi ƴeewen kadi e gendiyankoɓe mawɓe gadden ɗumen ɗo invité ɗum noon wadde hande noon eɗen cuuɓi deftere ganduɗa hoorema Yero Doro Diallo yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum e deftere makko wiyetede Dewle Fulɓe eɗen itta hen ganduɗa hoorema namde kadi ko foof men mbaɗ namde caggal namde ɗe avant hoto namde ɗe garde ma Baba Hammat wonko tarani en so tari inchallah garani e namde ɗe o haalani enen kadi ganduɗa hoorema no hunde nde non wadde bandiraɓe bisimilla moon Baba Hammat eyyi ceerno Elimane eyyi hande no mbiɗa ni ko deftere mo ganduɗa ko musidɗo men ceerno men yo yurmede Allah woni makko hono ceerno Yero Doro Diallo ko deftere makko Dewle Fulɓe Dewle Fulɓe ina keewi sifaji ina woodi dewgal mbomri dewgal ceemeɗo battal ɓardu e kestal hen sifa dewgal kala ina notiti e sarɗiji e nde ɗo deftere noon pacciren hen ko dewgal mbomri mana suka debbo mo meeɗani nadde e suudu dewgal kono haɗani amin dokkiri ɗo yiyande huɓtidinde e sifaji dewle keddiɗe ɗe sabu e miijo amen hay sinno sarɗiji ɗen dewle tolnaki noon fof ina haani seeɗa gandon hen no adori ni ɗeɗo dewle limteteɗe noon ngala dille ɗe ngala mbabata ko mawɓe wuro tan kumata ɗe kono ɗe gona jewteteɗe ko ɗum waɗi mawɓe ina mbiya ɗe ɗaɓɓude mo juldi ɗin ɗon sifaji dewle goni garten noon e ceerno Elimane wasata ɗe o namdi en to fate dewle hol dewle ɗe o yiiɗi yen paccir e ko noon a jarama no fewi Ba Hammat a jarama no fewi kadi no mbiɗani yo Allah yurmo yaafo Yero Doro Diallo machallah kadi ganduɗa hoorema e kadi bindini bandi fayida e kadi Dewle Fulɓe Baba Hammat enen namdal men gadanal ko dewgal battal holko woni dewgal battal eyyi andi dewgal battal e helmere battal tan eɗen nana hen wattude wattete koko wodano wadde dewgal battal woni
lomtinde suka debbo e suudu mawnum debbo caggal nde on maayi tawa jinnaaɓe debbo maayɗo o na teddondiri e esumen gorko mo jom suudu mum maayi o won heen jinnaaɓe mbattirta ɗon miñum debbo o ko tawa debbo maayɗo o na woppi cukaloñ tokoson ɓe mbattani ɗon ɓe mbatta ɗon miñum debbo maayɗo o ngam o reena sukaaɓe mawniko o hotoɓe tinde mbayago walla tawa ni o woppani ɓesgu kono teddungal e korsa na hakkunde maɓɓe e gorko o dewgal battal ina waɗe kono wondu ɓuri jaleede mum heewde e kiwtaali woyoɓe mum ɓuri ilnaali kuljinaali heewde waɗi noon ko ngal siftinta ɓerɗe suno e yolde jaaɗo o woppi e ɓerɗe maɓɓe ala moƴƴere nde garɗo o waawi addude haa yejjitinaɓe jaaɗo o ko ɗum waɗi dewgal ngal dakamme ala dakmani ala dille ala mbapata ala hay maale weltare sabu debbo o naati ko e suudu ndu yiɗa yakaranoki nadde o naatdi e gorko mo hersanno o yiɗa o yakoranoki kono Allah fodino hoddiro mum adi tagore mum ko ma waɗa kono battal ko ɗum hunde battinde nde sellata e ɓerɗe maɓɓe ko ɗum waɗi dewle battal na satti hen belgal nde wonno kala e maɓɓe darɗo goɗɗo o so weli so metti ko maayɗo o ɓe ciftorta kono haɗata noon ɓe guurda gurdam resodirɓe ɓe jiɗodira ɓe kormodira ɓe dañja barke ha heewa ɓe ɓesnida ɓe paggodo ɓe daña kala ko fanditano e dewgal enen fof eɗen gandi suka debbo puɗɗoriɗo dewgal wattede e suudu mawnum ma wurcuniɗo mo ñaƴirta dewgal mum ko ɓuri heewde e dewle battal ko mettude haa ɓe donka wondude haa ɓe ceera sakket waɗata ɗum ko ala heen cuɓinoɗo goɗɗo o dendidiɗo gurdam ko hoddiro tan rendiniɓe caggal nde ɓe mbasimmo ɓe jidno ceerno Elimane ɗum woni dewgal battal e ko noon wadde dewgal battal ko dewgal ganduɗa hoorema kewgal jurum to batte deeƴere no mbiɗa ni kanko suka debbo o ñaƴirta henete saabu ɗum ganduɗa ma ko dewgal ngal Allah hoddiri kono wona goto maɓɓe fof ni suɓino ɗum eyi won wadden sen gari e namdal men ɗiɗi ko dewgal kestal kestal woni gorko maayɗo miñum walla mawnum arta e suudu he o resta debbo o addi kestal ko yidde moftude debbo hoto o yaltude galle o foti omo ɓesni walla o ɓesnani tengti noon so tawi omo ɓesni e galle he ɓe kestamo hoto ɓesgu ngu sarade kono eɗen gandi caɗele gonɗe e dewgal kestal dey kono ɗen tan goni e battal sabu gollal ngal ko gotum sabu battal ko debbo mayata
miñum walla mawnum watte e suudu he kestal ne ko gorko o maayata miñum walla mawnum arta e suudu debbo resta ɗum ngam debbo o daña no jooɗori e galle he reena ɓesgu mum waasa yaltude galle o kono fof dey mette ɗe e suno ngo na ɗon tan wuuri e ɓerɗe maɓɓe gasata haɓe maaya kono haɗata barke na feeña heen kono tan ina saɗi heen dewgal kestal belgal nde wonno ko dewgal jottinere eliman dewgal kestal ko ɗum ɗo ngannduɗen heen e ko noon a jarama no feewi wadde noon to ko debbo ga ko gorko to ko debbo watta ga ko gorko kañum ni eyi wattana tawi ko battal ko debbo wattete e suudu miñum walla mawnum tawi ko kestal ko gorko wartata e suudu mawnum walla miñum presque gotum tan to ko debbo ga ko gorko kono mette ɗe ko goote kadi sifa o ko gooto eyi e kono wadde sen gari e namdal men tati dewgal ɓarudu ɗum ko dewle sosoɓe ɓarudu woni humande debbo mo hurtoytako ko gorko o tan arata walade ɓardu ko dewle nayeɓe heddotoriɓe sembe heewi ɓaarede ko debbo jaaɗo ha ɓisni jewni mo wawa hurtoyade banggue goɗɗo te ala e koreji gorko o kestuɗo ɗum caggal ɗum wooda gorko ara ɗaɓɓiramo dewgal so yiɗi ɗum ɓe kumane gorko o na ara walade sabu debbo o hurtoytako ina jeeya e caɗele dewle ɓardu so tawi yimɓe galle ɓe na gandi no gorko o ɗaɓɓowo ɗo ɓardu weldano e gorko desnoɗo on debbo o haɗa ɗum haade mum mayde eɓe calo ndun ɓardu hayso debbo o ina yiɗi mo tengti noon so omo jogii ɓiɓɓe mawɓe waɗi heen rewɓe so ɓiɓɓe mumen puɗɗima mawnude ɓe jaɓata ɓaareede walla hesteede ɗum woni dewgal ɓardude dewgal ɗum woni dewgal ɓardu ɗum woni dewgal ɓardu e ko noon wadde a jarama no feewi ɗum ko dewgal ɓardu mbiɗa anndi ma ɗumin seeɗa kono no mbiɗa ni tan en garat e namdal men ƴamal enen fof eɗen gandi ko ɓuri heewde miijoji e suka gorko mo suwa naata hoɗande jiiɗe mum kaaɗi ko e dañde debbo jooɗɗo jiɗɗo ɗum e faggade faggudu mawndu wuura e aljanna gurdam na waɗa ñaamgolluuje mawɗe darteteɗe jejjittaaki e aduna kono arata e hakkille makko wonde debbo mo yiɗi o ina waawi wonde debbo baɗɗo ella cuuɗiiɗo tawa so resimo omo on ella na waawi bonnandemo ɓesgu makko muusa ɓernde makko haɗamo aljanna gurdam o soynine hoore makko haɗamo aljanna gurdam ɗam o soynino hoore makko eyyi bon ko noon ne kadi suka debbo jontuɗo ƴamede andi tan ko mo o yiɗi e worɓe e mo yiɗa ko heddi ko o hoddiri tan ko laawol gurdam makko ko bertangal piindi faade e aljanna gurdam o daña gorko galo jontaɗo jiɗɗo mo ɓe jibidina ɓesgu moƴƴu o jewno e galle o wuura belɗam kono hakkille makko wona
wawa awde wonde o gorko mo o yiɗi resodirde ina wawi somde ella mawɗo so ɓe ndesodiri ma on ella mawɗo mettin gurdam makko ha o aña ɗum o aña ndun suudu o fuɗɗitano wona noon raɓɓidde hakkille sukaɓe ɓe kono ko waggidde e raɓɓidde humpito gurdam e wasde ƴellitade e cuuɗinde yimɓe nde wonno jinnaɓe ɓe ina gandi penguitgol miijoji ɓiɓɓe mumen to banggue dewgal ko ɗum waɗi eɓe daro e suɓanade ɓesguji mabɓe rendidiɓe gurdam ɓe eto fawde ɓe e laawol hoolare ha heddo ko hoddiro jomiraɗo gollata sabu kamɓe jinnaɓe ɓe eɓe gandi bandiraɓe mabɓe e hoddiɓe mabɓe kala hen galle eɓe kumpiti nder mum e boowal mum gila e ɓuure mum ha e ñabbuli mum donaɗi mum e paggitaɗi mum eɓe gandi hen galle fof ko tindorte e ko rentete e mum sabu won hen galleji gandira tan ko ɓesnoji kala dañƴo hen debbo o wona tan so wona tawa ella heedi koto mum dañat ɓesgu won hen galleji gandira tan ko daneji ɓi mabɓe hewani wurde e suudu ɓoldu woni ɓaleeru won hen galleji ko deeƴɗi dañƴo hen debbo fof fofti won hen galleji gandira tan ko yimɓe ƴoƴɓe ma na keewi yaltinde laamotoɓe walla feeñɓe e rendo desɗo e mabɓe fof jibinat ɓiɓɓe ƴoƴɓe wuurɓe laabtuɓe rentete e won hen galleji ko ina doni ñabbuji nuskoji galle yeru kaaɗi walla baras walla so ɗi mabɓe ari e won duuɓi tan nuskat walla tawa galle o roni ko ñabbuji jikku yeru rewɓe mum ko ƴagguɓe wowɓe wawde gorko walla oñiɓe walla fuyɓe yoga e ellaji e kaɗoji en ɗam resodirde ɗum ɗum woni yoga e ellaji kaɗoji rewɓe e resodirde non wadde ko noon wadde ɗum woni ƴamal ƴamal a haali fof no ardata walla mbiyen deftere nde haalini fof no ardata ɗum ne kadi ko noon wadde so wiyama ko haalɗo fof e wone ellaji yumma so debbo resama e galle o feññini ɗon oñaare ɓurtude nde suuɗaki ko wayno wurtede e goopol Allah on worɓe ina ciica ɓesgu mum ngam hulde hoto ɓiɗɗo makko rewde e ngabbitina rewɓe hoto ɓiɓɓe makko rewɓe ngabbitinade e jikku makko kadi so debbo woni ƴagguɗo carowo galle ha hoddiɓe kuto ɗum ina addana boomi mum soyde walla ɓe ndese e tumarankoɓe eyyi ko noon non wadde a jarama luure babiraɓe ina haɗa ɓiɗɗo resodirde e tengti e ɓiɓɓe resodirde e tengti noon so tawi luure ɗe gummori koye rewɓe mabɓe goto fof
naati e hello debbo mum luure yummiraɓe woni ɗo jojjoto ina jottoto wonɗo jottoto ina kaɗa dewle ɓiɓɓe welde sabu tooke jiknaɓe maɓɓe dufata e maɓɓe hayso eɓe jiɗodiri ko ɗon gasida ɗo gasi mi wadde ɓe andi ngal ɗo namdal woni namdal battinigal woni ellaji debbo e hoore mum ellaji debbo e hoore mum so tawi suka debbo ummodima e oñaare ko nandi e goopol Allah hono yahde kaddol ha hoddiɓe e gandirimo ɗum bandiraɓe makko ciicatmo o heewani resede e nder leñol mum ɓen keewi resede koye tumarankoɓe so tawi suka debbo ko ñawɗo ñaw ustowu ɗum battingu e ɓandu mum ha feeñi walla ko ustare hakkille ɗum fof na haɗa debbo resede e leñol mum so tawi debbo waɗi ella koto bange ngabdi kiite e gandaɗe ina haɗa ɗum resede e bandiraɓe mum eyyi ko noon wadde ɗon wadde ɓe mbiya debbo joɗɗo bonɗo ko wonde waɗade e eggidde ɓe ganduɗa hoorema ɗo e woni debbo gandama men ɗo ganduɗa hoorema ko ene ɗoɓe mbiyata woni e nder deftere nde eyyi wadde noon ɗo ɗum ɗo men gasi namde men gasi wadde ɗo sen ƴewtidima ɗo keddoɗen ko waktuji keddoɗen ko minute aji 5 eyyi minute aji 5 keddoɗen wadde noon e nder ɗo kalɗen haala ƴammal ɗo foof en ƴeewi kam wadde ɓiɗɗo debbo en kalɗinoɓe e deftere Dieynaba Boubou ɓiɗɗo debbo so nehima ko yimɓe wonɓe e leegal ngal walla yimɓe ɓe hoddi ɓe mawɓe o hoddi ɓe kala gorko garɗo wiide ne resa wiina resa mo taw ko moƴƴo ko ɓen jorɓintamo to wonete wadde noon ha tengtine kadi e ganduɗa hoore makko wiyete dewgal wadde noon en gandi kestal en gandi battal wadde min ene hannde ɗum ɗo foof ko kalɗa ɗo ko wata ɗum ɗo hannde an Baba Hammat e so ɗum e tonggol e nder waktuji meɗi e mintaji meɗi keddeɗen ɗi eyyi aɗa andi kalami ko to banggue ɗeɗo deftere taw so tawi a jangguide a faamide tawi a suwa taw dañde debbo ma weeɓata so tawi kadi ka debbo a jangguide sa faamide sa renaki gorko ma kadi weeɓata nde wonno koɓe ƴewanno hen adana ko foof so ƴewama joni ma yiite kono noon so tawi a ñi waɗi ɗum tan sa renaki a yawata resede kadi a walla yawata resede no ko mbiya joni ko andi so neɗɗo felti ƴamde neɗɗo ne ƴama debbo ne ƴama jiknama kono ƴama kadi hoddiɓe aɗa ƴama debbo mo jiɗɗa resde o aɗa ƴama jiknaɓe mum kono aɗa ƴama kadi hoddiɓe ko toon fof ƴewete mete est ce que oɗo debbo aɗa fawi ɗum resde walla fotani ɗum resde nde no hoddiɓe won ko gandine debbo no haali ɗum so koddigo moƴƴu en kali deftere Dieynaba Boubou nde hoddi sa tawi a moƴƴi e hoddiɓe tan ko sa ari aɗa darta debbo o hankkandi ko yimɓe hoddiɓe mbiyata o sa dañi ɗum a dañi debbo moƴƴo deke ko kala dewgal ɓayde ko jiɗɗa wurde neɗɗo ha wooda jaaɗo woppa keddiɗo ina moƴƴi e gonga haale ɗon ina guila fuɗɗode nde no en meeɗi wiide fenade moƴƴi koye dande ndiyam kono moƴƴani e dewgal gona e dande ndiyam mbiya ligu nan ɗo daniw nan ɗo ne waɗi jubbi kanŋe ne waɗi pirli ne waɗi ɗum ɗo yimɓe doga gara mbiya naate nder ndiyam ɗum hay goto ittama hen kono dewgal ɓayde aɗa andi ɓurdude ɗo ha goto moni ha woppa goɗɗo ɗon wadde yo gonga haali ɗon eyyi ɗum tan jiɗi to banggue dewle ɗe noon dewle ɗe wiide kestal ene battal ene ɓarudu en ɗum hankanti ko dewle tan dewle sosoɓe jajaɓe yiɗuɓe tan yallah suuren tan e kono ko mbiɗa ko e deftere nde ene wayno men waktuji men gasi ha laaɓi deftere nde kadi anen wonde gueƴel so neɗɗo rokkama debbo sa jangguini sa rokkama debbo tan sa rentaki a naggat ha tiiɗa eyyi a naggat ha tiiɗa saabu aɗa andi ɗo ndeweɗa ɗo pour ha daña ko caɗele
non wadde ko noon jarama no fewi deftere nde waɗi fayida annde kadi a jarama combal annde kadi a jarama en beltini bandiraɓe non wadde Baba Hammat ha jewtere men aron so Allah jaaɓi inchallahu rabbi eyyi ko yettude combal kadi ñaganade yimɓe yeeɓiyankoɓe foof korka jaam e kisal e ɓuurale ɓamtade cellal duumigal yallah ken tawde o saamu tawde saahaji kewɗi en jetti foof en jarni foof assalamu aleykum wa rahmatullah ha saaha goɗɗo on jarama